weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to seeno Sinthiou Gurela ceerno filfilonde ko on waktu yoni ha to haalirde jaɓigue ene jeeya e gardidi kabruji men jagorɗo kalfinaɗo rewɓe kam e sukaɓe jillu mum e nder leydi Sénégal yiddemo oɗo saaha mo gonɗen ko haɓade kala ke ene wiye basala to leydi Mauritanie waylo waylo jagorɗe tinama hanki toon to galle lamorgo to leydi Mali ba ndaw kam e Mouhtar Wane jagganoɓe guila altina ene ndumba toon to kaminter mo kati ɗaccitama jamma hanki o to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodde nene Abouba to Guinée Conakry almami biyeteɗo Ismaila Diaby juulannoɗo taw juulirta koye ɗemgal mum manninke kam woni dumbaɗo lebbi 6 e kaso kabruji men manaw en ha toon to Côte d'Ivoire Burkina Faso kame Ghana ha faynama toon to Togo Nigéria walla Niger ha faynama toon to Rwanda kame RD mo Congo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ɓattake lahgal biyeteɗo Sidi Mamma Sidi Sow majjuɗo hande kene foto wonde duuɓi 24 nde o majjata nde omo yaranno e duuɓi 25 hande noon foof so rendi omo yara e duuɓi 49 kene foto wonde duuɓi 24 haɗo ɗo gonɗen koreji makko kala pawani e makko yitere kanko noon ko almudo Qur'ana o wonno o jeeya ko toon to leydi Mali hirnangue Nioro wuuro wiyetego filfilonde kala noon bawɗo yiide ciforiɗo dani hen mamin dokkodo hen tongoɗe mbawon jokkodirde hen won winoɓe noon omo heeɗanno banggue Sénégal to kono ala hen kala kabruji celluɗi kala noon bawɗo yiidemo jinnaɗo makko gorko wiyete ko Mamma Sidi Sow jinnaɗo makko debbo wiyete ko Dieynaba Al Housseynou Mamma Sidi ko mawni ko 00223 74 43 83 52 walla mbaɗa 00223 73 73 79 39 51 biteɗo Kalidou Mamma Sidi maɓe notona siftinde on noon kanko majjuɗo o wiyete ko Sidi Mamma Sidi Sow o majji joni kene foto wonde duuɓi 24 o majjiri ko duuɓi 25 duuɓi makko kala oɗo saaha so yonti ma won duuɓi 90 e duuɓi duuɓi 49 weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique ene wiya yo Allah hollita ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e donowal kala ceerno Djiby Sy ko laabaɗo listikara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yenanama ka miskino Allah mo safruma ha cella tawa hay mbuɗo namdaki so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wahlita ha habba walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ene safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani e joguiɓe mani cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe korte weddoɗaɓe dabruji weddaɓe korte e wonduɓe liggeyaji bonɗi e arsigaji uddiɗi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge ene waɗa usula
pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje badane kala hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listikar so tawi a rokkimo inde maɗa inde nene ma o waɗanma listikar ha cikka ko nder ɓerde ma o huuɗi walla cikka ko wol kodduɗo e makko e kodduɗo ma e saaha kala ne haalanma haalama ha laaɓa ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addorto waɗiri safaruji mum e ayiji mum ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ne tawe nder Nouakchott leegal ne tette waɗɗani jeere ne tette kala taximan walla kala chauffeur mon namdiɗa yona e base ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum kadi to wuuro men wiyetego Nioro nder leydi Mali woni toon ko miñi ko numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy noon numéro makko ko 47 22 80 84 kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi yo jokkodire ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dandu faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase jeeɗiɗi duƴala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba kikiɗe hanki o ceerno Madani Tall ene wonde hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall kam e seteɗen safroɓe iwnoɓe toon to Tunisie ardunoɓe goski ceerno Bocar Alpha Ba khalifa mo hoore fonde kikiɗe hanki o woni tigui ƴettugol ɓandu makko ɗon ɗo Juma Oumar Yena kanko hoorejo leydi ndi noon o arti e duuɓi capanɗe nayyi ɗi khalifa mo hoore fonde dari darde tinde langam ƴellide diine l'islam e nder leydi Sénégal wasiyade ɓiɓɓe leydi ndi kala nde duttinta ɓerɗi mumen kame umma islamique kala nde duttinta ɓerɗi mumen faade Allah subhanahu wa taala kanko khalifa mo hoore fonde woni ceerno Bocar Alpha Ba ko hande kikiɗo o wira toon to hoore fonde weltare ɓiɓɓe fulɓe ha hande ne hesɗitina duwaw mum kame gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique ceerno Habous Diallo ne wondi kadi e gardiɗo société suudu men SAS woni Alhaji Abdourahmani Ka nelda duwaw dendagal ɓesguji hoore fondenaɓe kala ha fenma asde balla jakiri ha e jabaje ko taari ɗum kala ha fenma to Mauritanie lappol palol dane mayngol kala nde jomiraɗo ɓumnata toon ƴiyema ko joni toon to Sénégal keddorɗen no temedere e capanɗe tati e jeetato neɗɗo iwnoɓe ɗon ɗo Mbour ɗum noon ko ñande julde korka nde wonno e wiide jayde AS caggal nde ɓe joli e laana mabɓe gam yidde yaɓande toon to Espagne balɗe sappo aɓe gone ɗeɗo hen diƴƴe aɓe kaya aɓe kayda e ben peƴƴe mawɗe no fewi haaɓe naate maaje kaɗɗeɗe leydi Maroc ko ɗon laana mabɓe yuwi kan laana noon kene fotto wonde sukaɓe Sénégal naɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen e ɓen wasɓen pittali men won hen jeeya e nder diwan mo Misra won hen kadi koye nder diwan mo Fatiga won hen kadi koye nder diwan mo Badi mo Bidankoto woni hen kadi koye nder région mo Tamba ha ɓuuri tentude noon ko wayno wuuro Seeno kame Sinthiou Yela ha fayma to Gurel Ceerno kame Tali Bulu ɗeɗo hen guure kala weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa feddeɓlo sukaɓe Afrique ne neldaɓe duwaw wonande sukaɓe hewɓe yooliɓe hen taw ko yinnoɓe faade toon to Espagne ya lana mabɓe yuwi e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Maroc ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en gatta jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli no wowi wadde kala kikiɗe so huccidde ɓesgu no heewi wadde kala subaka jafoɗon so huccidde ɓesguji Sénégal naɓe kala andinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata e leydi ndi ujunere temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeegomo jeeɗiɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko capanɗe jeegomo jeeɗiɗo neɗɗo en capantato e goho ko memodirnoɓe joguinoɓe oɗon ñaw hen capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo walla mbiyen hen capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo hen capanɗe tato e jeegomo hen capanɗe tato e jeegomo
hen capanɗe tato e jeegomo taw kadi ko rabaɓe andaka raɓɓe ɗumena kene fatode capanɗe nayo e jeenayi neɗɗo keeɓi cellal mumena neɗɗo goto wasi hen fittande muma yimɓe nayo oɗo saaha ne tampi no feewi jagorɗo kalfinaɗo rewɓe kame sukaɓe woni Ndeye Saly Diop Dieng jillu mum e nder leydi Sénégal ha tente nder diwan mo Fatiga ha fayanma toon to Kaolack yeehi yoga e nokkuji leydi ndi kala ɗo arno fawi ɗon tufere makko adinde ko fate banggue mahde galle heblo ngam wallide rewɓe e sukaɓe haɓade kala kene wiye jonde wasgollago tentigade haɓade basal nde moni kala wawanta hoore mum won hen koye keblogol ko fate ñooti kame moori ha e gueɗe goɗɗe kala finance uji rewɓe beele rewɓe ɓe kañumen ne gona dilloɓe goto kala daña sabunde muɗuma joni koye Sénégal keddoɗen tinama jaltugola aduna jinnaɗo mum debbo woni Khalifa Babacar Sall gonnoɗo maire wuuro Dakar kono ne kadi jaltugola aduna jinnaɗo mum debbo woni jagorɗo kalfinaɗo tourisme gueɗe wangotoɓe leydi Sénégal woni Aliou Sarr jinnaɓe mabɓe rewɓe ɗiɗo kala jalti aduna suuɓe ñalawma hande o woni wirwirde mabɓe Dakar en goto ko toon to Mbour eɗen mbiya yo jomiraɗo yurmoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala Ousmane Sonko kaɗanoɗo tawtoreyede bismago ngo bismono toon to Lomé ko fate banggue jonde yurnitade ɓamtare ko fate banggue éco ɗeɗo hen koppereje kalateɗe hankkine wayno wo tawtorama e nder vision conférence ko fate banggue o lugguiɗinima oɗo saha kulhuli jogaɗi hakkude CEDEAO kam e jeune mo euro ha joni koye Sénégal keddoɗen garteten koye wargo wannongo toon to Guédiawaye taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Papa Diakate lawƴannoɗo to walla mbiyen tan lotannoɗo otoji hakkude sehil mum biyeteɗo Alassane Sy kamɓe kala koɓe lotannoɓe otoji caggal nde ɓe lotanno oto goto won pistolet goto wonno toon biyeteɗo Alassane Sy o nden suuti oɗon pistolet nde ken waɗi kural ngal noon naate musidɗo makko biyeteɗo Papa Diakate ko ɗon on wasi fittanu mum biyeteɗo noon Den Ndaw kam woni biteɗo Den Ndaw kam woni jeynoɗo oɗon pistolet e oɗon oto kala oɗo sawma tawi juuɗe dadi ɓe wahina nimsada ngam loskede so tawi mo jogui kayit yamirore yo jogo fetel walla ala fulɓe noon mbi yidde ne haɗa yiide kono kadi hewɓe kolliti neɗɗo so yiɗima ha yidde haɗi ɗum yiide an jogonomo guite makko ɗum jeeyi sababu ko hefti oɗo hen suka debbo biyeteɗo Aïda Mbaye noon Aïda Mbaye caggal nde o resodiri e joom galle makko biyeteɗo Papa Aboubacry Thiam caggal nde ɓe ndesodiri ha ganduɗa oɗon gorko ne liggodira e bamum suka debbo noon dañino wujjude walla tan mbiyen dirtinde kene fota wonde 51 million koppareje France CFA o wiide ɗum joom galle makko ara dogena payen toon to Canada jokkoyen golle meɗen gorko one kañumne mataw ko nden yidde haɗi ɗum yiide ko debbo waɗi ko fewani ɗum waɗi yimɓe ɗiɗi so jiɗodiri oya so ronki yiide yo oya lomto oya e jiiɗe kala ko oye wine waɗa mbiya ala fewani kono ɗiɗo kala so tawi gumi tan janje mabɓe ko oya koto fewani ko ɗum jeeyi sababu noon kamɓe ɗiɗo kala ɓe pawama juuɗe oɗo saha aɓe tawe e juuɗe dadiɓe to Madina Gounass paɗen ñalawma hande o woni ñalawma joyɓijo ko fate banggue jonde nde dakamo Madina Gounass ma en ketto musidɗo meɗen Amadou Samba Lo. Amadou Tidiane Diaw komin woni responsable unité assurance maladie service régional mbo Kolda to couverture maladie universelle woni couverture maladie universelle ko salndu halfinandu cellal ɓandu e population si a nani cellal ɓandu population o ko fankanta cellal ɓandu min ɓooyi arde Dakar Medina Gounass min ɓooyi arde par ce que couverture maladie universelle hitan foof ɗi ara depuis agence o waɗa créé en 2015 meɗen gara meɗen tawtore meɗen mbaɗa sensibilisé yimɓe meɗen gokka ndiyam meɗen ballodira yimɓeɓe meɗen gokka tisitaji yimɓe ɗi jaaha ɗi mbaɗa sensibilisé ɗi kalna population o hoɗum woni nafoore natude to mutuelle santé population o yimɓe kewɓe garat he région ji he surtout no Matam en ni no région Saint-Louis en ni no région Tambacounda en ni e dulaji goɗɗi e goɗɗi en tout cas yimɓe ɗi mbaɗe sensibilisé hay si ɓe kooti a tawat goɗɗo tan ɗi ƴettanoma numéro téléphone tan noddama wiyama ko kalduno en ko kam to Dakar mi ari ka mutuelle santé amen ka mi natti hen donc ɗum ko jaam tan woni population o ɗi fuɗɗi famde donc ɗum waɗi a hitan fof min garat min taftore Dakar o min
min mbaɗa sensibiliser population o min jewtida e maɓɓe ɓe paama ko ɗum woni e fankanta cellal ɓanndu natude to mutuelle santé ji ɗo sensibilisation o de ko équipe aji watte yimɓe no naata he dakaji yimɓe he yaade ɗi kalda he maɓɓe kadi to nder sar to yimɓe ɗi jogoto toon wadde ko wiyete to angalde ɗo ɗi jogoto ɗon wadde ko wiyete bâche ɗon kadi ko ma équipe wona ɗon par ce que ɗi woodi ɓe ganduɗa hoore maɗa ɓe ciwa yottade ga daka ga ɓen ko ma mbaɗe toon sensibilisé ɓe kalne toon ko ɗum woni nafoore mutuelle santé o pour ɓe mbawa nattude to mutuelle santé min nakunas ko fatuno ko fade banggue cellal e kisal hirjinde yimɓeɓe firnindeɓe ko fade banggue cellal ɓalli ɗum waɗi ɓen tambiɓe ko fate cellal ɓalli jilli toon to Daka mo Madina Guna Sengiwi leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie ñalawma hanki o galle lamorgo to finiri tigui ko yurnitede wonande jagorɗe e yidde hoorejo leydi ndi oɗo saa ko jagorde ɓurata ɓallitade ɓiɓɓe leydi ndi kala beele moni kala yito hoore mum jeeyi sababu Mohammed wulde Cheikh Al Qazwani hanki o wayli sawru mbaggu no fewi won jagorɗe giwɗe kene fota wonde jagorɗe nayyi kese naati e gouvernement kesso o hanki noon ɗum woni ko fini e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko batu jagorɗe ponnoɗo wadde hanki kam tigui watta hande nguɗon bati toon to galle lamorgo to e tawtorede horejo leydi ndi gam kamɓe jagorɗe kala ɓe mbawa salmodirde ɓe gandodira ɓe jewtida ɓe kuccana golle beele ɓe ɓuura ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi kala ha joni koye Mauritanie keddorɗen oɗon batu jagorɗe hande ma keddoren ha joni koye oɗon bati jagorɗe hande jeeyi sababu ko fate banggue catal bitengal tajour kadi ponnogal hande wadde yuɓɓinde ko fati e banggue cérémonie muma nogas e jeeɗiɗi hande ɗum noon ko yidde wadde ko wiyete assurance maladie kene fota wonde temedere ujunere e ko fawi neɗɗo ene foti hebde ballal timmugal no fewi jeeyi sababu dirtina kono noon hewɓe kolliti disnama ha tati lewru juin walla ni ha go lewru fandu so jomiraɗo hodiri jagorɗo kalfinaɗo transport woni yangara kañuminen fonno hollirde woni pont Bamako mo mahaɗo toon to Haya Sakena ɗum ne kadi ne fonno hollirede ñande go lewru fandu kono noon hollitama dirtinama ha tati lewru fandu taw jeeyi sababu ñande go lewru fandu ñande hen taw ko cetal biyetengal tajour ene yuɓɓina ko fati e banggue banggue cérémonie gam wallide hewɓe ne mbawa dañde assurance maladie e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keddoɗen ha joni jonde subaka hande o wattude jonde nayyi ɓiire taw ko jonde ardiɓe Bogne central mo Mauritanie ene wondi kadi joomen ngaaluji ne hen joomen ngaaluji no fewi gam yurnitade oɗo saa financude yoga e projet ji ha tenti yoga e société ji privé gam wallide sukaɓe hewɓe ɓe ngala golle beele mbawa dañde golle e nder leydi Mauritanie sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to Mali ba ndaw jagganoɗo gila tan altino folla e lefol laamu kame Mokhtar Wane hoorejo jagorɗe muma guila ñande altino nde gonno ko toon to ka militaire mo kati hanki sanga minuit pawɗo ko nden ɓe ɗaccita ɓe kooti galleji mabɓe to Bamako ɗum noon ko caggal nde fedde gotago windere kame ardiɓe laamu États-Unis d'Amérique kame pelle goɗɗe kala nde jamiri ko ɓuuri yawde yaccade ɓe ɗaccite kono kadi Amérique kame fedde gotago windere kala kame Union européenne Afrique CEDEAO kala kolliti jaadani oɗo hen kuddata badɗo oɗo saa noon gorko ɓurɗo forde nder leydi Mali ko Assimi Goïta kuccanɗo golle mum mo faalaka won e konguɗi gonɗi e haalede ha o saaha mo gonɗena to leydi Mali keddoɗa joni ma en gatte ko fate banggue Kim Kardasa taw ganduɗa komo Mali woni Jaba Sora oɗo saaha kam tigui waɗa mandade arrêt woni tan o saaha nana mofta to commissariat mo 5e arrondissement mo Bamako tagui noon dumbede mo toon ko wadde mo ojoji e less hakkude makko e goɗɗo mo wonno ojoji kono noon won haala bonka ko fate banggue ƴattoje gaddoje fitino kame leñam koko haɗa e nder leydi Mali taw ko ɗin ojoji walla vidéo ngaji kala baɗɗo ɗum so tawi nanggama koko sokkete ngal kuuɗal yaltinano ko guila hitande ujunnaje 2019 sur sarɗeji nder leydi Mali ko ɗum jeeyi sababu on vidéo kame ojoji ɗi kala jalti bowal ha waɗi circulé nder réseaux sociaux kala
jeyi sababu sa mono mofta ɗon ɗo commissariat ɗo hade wonande hofgo wonande ɓeena tambiɓe nden kay kasoji ɗi tambiɓe nden kay kisal kasoji ɗi hade ɗum hofgo mabɓe gasde o weddoye toon ha joom anda ɗum jeyi sababu noon ko fate banggue audioji leñamago kame ƴattoje kala e wadde hen gueɗe goɗɗe kala oɗon gandi koko haɗa moni kala ene foti wawde rentade ɗum joni toon to mali keddorɗen kuli koro kollana yuwi toon ɗum noon ka yuwi ko heccanki kikiɗe ka yuwi koye nokku biyeteɗo kamani kamani ne tawi nder commune mo ndina ndugu kene fota wonde 15 neɗɗo wasi fitta num toon to kamani kono kadi kan laana awoɓe tambiɓe cellal taweteɓe to kuli koro gari toon balliɓe yiilade kono jiilaw ngo ɗeɓi sattude no fewi kene fotta wonde waktuji jonɗi no fewi aɓe jiiloto en second wuro wiyetengo tindita hayo tindita hiyo gonne wuro kene fotta wonde nogas e jeeɗiɗi kilométre hakkude en second ɓen yanoɓe juuloyde gueeƴe e nder juma mumen goɗon wuro saga gueeƴe ko nden worɓe joguitiɓe armeji ngari mbaraniɓe kam kono piiɓe toon piile musɗe no fewi to nder jama to ganduɗa ɗeɗon gueɗe serani wadde e nder diwan toon to Boura ganduɗa kene fotta wonde adjoint maire uji ɗiɗi biftanoma toon hen goto kam accitanoma ken wona balɗe 4 hande hen goto accitanoma kono goɗɗo hande ene tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to masina wuuro wiyetengo Camara wuro wiyetengo Camara wuro wiyetengo Komara jafoɗon gonne wuro kadi ko worɓe joguitiɓe ngari toon ene tawi nder commune mo Massina ngol waɗi lawol ɗimmol ngol ɓe ngara toon kalde ɓe ngari ɓe garat ko yidde wajade kono noon wonɓe e ngoɗon wuuro ɓe ɓurani yidde heɗade ɓe no fewi ɓe gayni toon kuure noon ganduɗa ɓe gañi hen gorko nayejo jaranoɗo e duuɓi 87 taw jeeyi sababu gañugol makko ko kurala sen giwi to leydi Mali koto Gambie paɗen koddanene Abouba caggal nde ganduɗa ɓe mbaɗi ɓeto mabɓe gila tan ko wiyete ko lewru ud yawtudu ndu ha e nduɗo lewru men gonɗen ndu ɓeɗo ɓe ganduɗa ko fedde nde ganduɗa ko daraniɓe rewɓe finiroɓe ɗo hennete e leydi meɗen ete Gambie ɓe kolliri e kala hitande fodde 100 debbo ene hawre ene telajal waktude jomum hettotonode Balin Thiam gardiɗo ɓe mo ganduɗa kadi ummi koto dowlaji dentude Amérique taw ko fedde mabɓe nde kadi ko fedde yanje wona fedde kadi to banggue dawrugol kono kadi wona fedde nde ganduɗa kadi ene yaadi hay goto ko daranade tan gam rewɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa ko heptotoɓe waktude keptotoɗo nde kadi ko wiyete ko opération rewani lawol kadi ɓe manque ƴiƴam e banggue kadi ñawdede nde kadi rewani lawol ene wayno ɓe mbi ɗum ɗo wona haydara holliɓe ko ɓeto mabɓe ɓe mbaɗi e ko ɓe jii ko ɗum tigui woni ko ɓe mbawi tigui hollirde ɗo hennete ɗum saabini ha ɓe geeri jaborgal kalfinagal cellal ɗo e nder leydi ndi e laamu leydi Gambie kadi nde wawata yurtinade ɗum wawa kadi wadde hen lulndeji kewɗi gam tan ɓeɗo rewɓe wasoɓe pittali muɗum enete wawa tigui rigui ustade no hannirta ni hennete ɓe mbi ngoɗo ɓeto de waɗa tan ko dewan Banjul e Serekunda e ko taari ɗum sa yi ha to dowri to leydi Basse ɗum kala hitande 50 debbo ene wasa hennete fittandu muɗum wona kamɓe tan fodde 80 suko kadi kanumnete taw ko tigguji ene heewi hawrude nete e ladial ɗum ɗo noon ko basal mangal wonande leydi ndi ɗum ɗo noon laamu ngu yo daro dartindo darde tindellal gam tan wawa yurnitade ɗum ɓe mbi fedde mabɓe nde noon wona to banggue dawrugol an andi e kala landa mo jeeɗa e kala leñol gonɗa e kala kadi ko mbawɗa wonde kamɓe de eɓe mbeeɗi rewɓe ɓe kala juuɗe gam tan wawde wallitade ɓe no hannirta ni hennete e waktu nde ɓe keptotonode ɗum ɗon ene rokka ɓe caɗele no fewi maɓe daro darde tindelan ha ɗum wawa iwde ɗo e nder leydi meɗen te Gambie koddenen Abouba gam Weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba sen giwi toon to leydi Gambie koto Guinée paɗena Guinée Conakry imama Namfa Ismaila Diaby eɗen gandi ko imam janoɗo toon to leydi Mali ha ganda haute conseil islamique de Mali ha holliti wonande laamu leydi Mali yo yaltinmo Bamako ko ɓuuri yawde yaccari caggal kanko so tawi omo juula ɗo wonno fatiha kala o firata ɗum koye ɗemgal manninke ko wona ɗum ko ñande julde korka toon to kanka ko toon o hooɗi ñande julde korka nde omo julnanno juma makko ɗo kanko e yaadi makko kala o julni
koye ɗemgal makko mandinke ko ɗon tigi police aranimo o ñawama hanki to tribunal mo kanka omo lelo lebbi sappo e ɗiɗi e kaso hen lebbi jeegom ko kaso ferme o yiyata caafal nangue o yiyata haydara lebbi jeegom keddiɗi noon ma o mbaɗ makko ndewre makko yitere so wayli walla ala omo yoɓa ken wona temedde 5 ujunere taw koye koppreje franc guinéen to guiné keddoren ha joni lundiyanke biyeteɗo Oumar Silla kam hanki nawa to clinique mo Conakry siftinde on jiya koye wonande cetal biyetegal FNDC salinoɓe ko fate banggue ƴamtugol dawal tataɓal alooɗa hen biyeteɗo woni biyeteɗo Alpha Condé woni dawal mum tatabala ɗum noon jaggano o jaggirno ko wonande seppoji e wiide laamu ngo ha ganduɗa o ñawanoma lebbi sappo e 1 e kaso kono ñawore makko fonno wontude ko 3 lewru fandu o samo tawe e suudu safara toon to Conakry to Côte d'Ivoire directeur général gardiɗo ko fate banggue énergie woni kuɓɓam biyeteɗo Sabati Cissé hanki waɗi ñalawma findino e golle toon to Grand Bassam gam hollirde wujjoɓe courant ne kewi no fewi ha ganduɗa wujjoɓe ko fate banggue koɗuji kot ko fati e banggue courant ha ganduɗa kene fotta wonde 40 milliards hitande ujunaje ɗe 19 ɗum woni koɓe mbasi ɗum jeeyi sababu oɗo saaha kuppiraji tawiteɗi e nder leydi ndi kala ha joni to Côte d'Ivoire tambiɗe konngol laamu ngu holliti wonande carte d'identité moɓe jogorno dartinde kiɗɗo 30 lewru juin oɗo saha hanki ɓe dirtini ɗum ha 31 lewru décembre hade carte kese ɗe puɗɗade wawde hutorede e nder leydi ndi no fotirta ni hen sengi wi to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso paɗen fedde sukaɓe tatto hulɓini no fewi finoɓe hulɓini no fewi finoɓe e nder wuro wiyetengo Ouriya Ba finoɓe Ouriya Ba ne tawe nder commune mo Duguri taw ene tawe e nder falde Sana Matten ɗum noon finoɓe toon ɓe kulɓinama no fewi taw ko sukaɓe tato hen goto ko buuse hen goto ko gaynako goɗɗo noon ko janggannoɗo école wonno ne ɗacci ɓe jogui ko téléphone goto téléphone o noon ko mawnim hen goto e mabɓe joguino téléphone jeyno onon numéro téléphone e yaranno koye duuɓi 25 pis on téléphone ko on ɓe gujji ɓe mbaɗi e téléphone mabɓe aɓe nelda hen message uji wonande jangguinoɓe taweteɓe wuuro ngo balɗe 3 72 heures so tawi jaltani wuuro ngo koɓe waɗoɓe hen bomboje ɓe mbaɗi koye mabɓe no comme seɓɓitiɓe woni jihadiste hen kono hewɓe kam kaɓɓino bagasuji en puɗɗima yaltude wuuro ngo caggal noon nde police waɗi losko ha wawi teɓadeɓe o saaha ne tawi e juuɗe mum en tindina en tan rento ittude pisma téléphone dokka neɗɗo kala mone sooda pis mum yo soode carte d'identité mum caloɗa neɗɗo goɗɗo sooda pis e carte d'identité ma kala ko wawi waɗoyde hen ganda kam ko an fawete jungo to Gana force armée leydi ndi waɗi coftel ngel coftel noon ko coftel moɓodiral koñinkoɓe ɓeɓe inniri wonande ciilal ŋaccowal gandi ciileje mawɗe tan ciilal ŋaccowal ɗum noon fuɗɗi ko 24 ndu lewru gasate ko ñalawma janggo 26 gon hebla noon ko heɓade rende keeri mabɓe e seɓɓitiɓe wonande oɗo saaha taweteɓe e nder ɗiɗon diwnuji kal tottogo jonde fuɗɗide guila 26 27 janggo gasata jonde nde noon ko jonde ko fate banggue yurnitade ko preje kese biyeteɗo éco holno folirta oɗo saaha mo gonɗen ko fati e France CFA ma en garto hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to Niger ko bateau goto yooli toon ko famɗi ko kala kene fotta wonde 160 e neɗɗo gonno e nder oɗon bateau no iwno koyno ko biyeteɗo Kibi o iwno koye nokku biyeteɗo Kibi o faano ko won nokku biyeteɗo wara toon o faano hawre noon kanko bateau o yiwi kene foto wonde 21 neɗɗo faabama ne wonde ɓandu goto mayɗo ko heddi ko soit taw yitede ne yiile e wiide biyeteɗo Abdoullah Wahari taweteɗo to wara to Nigéria ko dewgal kumangal toon yangue ngue noon oɗo bisma hen woni kala ne bisma hen to o wiyete ko Jamila Babouba yarata ko duuɓi 45 ko avocat rutti kadi woni politicien kanko yiɗodiri e suka gorko biyeteɗo Adama Modibo kanko noon mo yaara duuɓi 45 kanko debbo kanko suka gorko wiyete ko Adama Modibo mo yaara duuɓi 23 ko gilli goni hakkude mabɓe haw yiiɗi suka gorko ɓe kumana ñande 16 lewru mai yangue ngue noon waɗata
ko ñande capanɗe tati e goo lewru nduɗo hen woni tan ɗo e balɗe ɗiɗi toon to Adamou Wa ɗum noon sosoɓe woto tarde ko tebbuli tan jogori tawi toon ha heewa to RD Congo finoɓe toon to finoɓe toon to goma kala kaɓɓi bagage men nana doga kene wona ujunnaji yimɓe no fewi jeeyi sababu noon ko ñiira Congo woni oɗon volka kulɓiniɗo ɗo jeeta warago jeygue ene tacca godron ne nata e ladde kala ha ganduɗa galleji kewɗi oɗo saaha kene wona ujunnaji ɗiɗi temedde joyya galle woni ko egga capantatoye ɗiɗi neɗo mbasi en pittade men oɗo saaha kamɓe kala ɓena doga gam yaltude diwan toon to tengiwi toon to leydi Congo paɗen ko toon to Rwanda hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron waɗi jillu mum toon to Rwanda jillu oɗo saaha gam ñagade yafuya kam hesɗitinde cehilagal hakkunde leydi France kame Rwanda kamɓe ɗiɗi hooreɓe leyɗele ɗiɗi kala kocci toon konngudi mumen gam artude e jokkodiral kono kadi oɗo saaha o waɗi discours makko sara nokkuɗo génocide mo Rwanda wanno utsi woni hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nayyi ha ganduɗa kene fotta wonde ujunnaje yimɓe mbasi hen pittali mumen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kekiɗe hande o ɗo yesso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena